wulango jamma. Assalamu alaikum mon bandiraɓe yeɓoɓe aya Windere TV mi salmini on onon kala e kuuɓal ko artirɗo hande waɗande on émission moɗon wulango jamma. Émission noon mo mbaɗa hen kala e saaha e haalde kadi ko faate gurdameji meɗen ko gurɗen e galleji ɗi yewtere meɗen gadduɗen koko faate galleji ɗi on gonka no yimɓe goniri e galleji ɗi kadi haalo pular ne mbiya ko juuɗe ɗiɗi coɗodirta nde laaɓa aɗa yiya galle hande ko neɗɗo goto woni hen liggotoɗo walla ko neɗɗo goto woni hen ɗanniɗo heddiɓe ɓe nanɗon surtout noon ɗanniɓe ɓe kañumen ni ɓuuri yurminade saabu hande sa ƴeewi wone galleji so tawi goto ɗannima tato nana keddi goto foof wiyata kene fada ha kaari nelda tawa an joɗiɗo ɗo no wonko mbawɗa wadde goɗɗum so ɗuma ari tawta ɗuma eɗen poti tinnade no fewi ballodiren aɗa yiya hande ɗanniɗo o ko kañum tan waɗata fofoof so ɗannima so addi ko hen yoɓete facture aji ko hen ñamete ko hen yarate tawa heddiɓe ɗon ɓe kañumen ne mbawno wadde goɗɗum so ɗuma ari tawta ɗum ɗo so rendinama ma wot ko ɗumin sa ƴeewi noon kamɓe heddiɓe ɗon e galle e wone mabɓe padata tan ko ha ko kaari neldata ko yetto tawa noon kamɓe noon wonɓe ɗon ɓe e pourtant eɓe mbawno waɗoyde goɗɗum one wawno finde dawa woda ko somi yeeta goɗɗo ne wawno yaade waɗaya mine bar goɗɗo waɗaya goɗɗum walla so tawi kadi ko so ndungu tooɓi jomumen ne mbawi yaade ndemoya gadda ɗum foof so ari so yante ko oya addi ko kadi ma wonno way kono so wiyama tan ko ma faade tan koko arata ko ara tan yetto tan ñaame gasa kadi yimɓe jooɗo ɗum ɗon vraiment noon yimɓe ne poti ummade hen kadi ballodiral yo won hen koko mbinomi on nani ko tan koma juuɗe ɗiɗi coɗodira nde laaɓa so neɗɗo woni jeeri moƴƴi ko tawa goɗɗo o nana waalo donc noon ko ɗum mbinomi so tawi wonde oya addi tawa oyani adda so wonti tan ko padata hen tan ko ma ɗuma ara tan enen foof tan ko hen mbasiɗen vraiment ma wonde hunde keewi walla wooda ko hepti en tawa ko caɗele wonta kadi ko ma wiye kaari en balleɓe walla balleɓe ɗum noon enen foof eɗen poti goto foof ne foti wodde ɗo jaggi goto foof ne foti wodde ɗo jaggi saabu jawo woto senglata moƴƴi so tawi neɗɗo ne yigganma keeci ma an etoɗa yiggude reedu ma donc noon so wiyama foof tan yo base e gonɗo to ko ɗum taharni hen saaha jiiya wone galleji waɗa fitina wiye wonde hankkadi goto foof yo ƴettu hirande muɗum wiye noon aha kiraɗe ceerdama walla gonɗo caggal leydi o ne wawa ɗum taw ko kañum ne tampi saabu foof so wiyama yo fawe keeci muɗum tawa heddiɓe ɗon ɓe wonko mbawno wadde vraiment ko ɗum woni ko addata ɗum ɗo donc noon ƴewtoɗen no fewi e gonkaji men e galleji he wasa wonde tan fadde tan e dottade kofa juuɗe ma tan aɗa fadda tan e ko walla ɗanoɗa ha woni heure uji on pina tawa haydara ala ko mbaɗɗa e galle walla jaaha grand place uji ɗi ganduɗa ɓe tawata toon ɓeni galleji men ni ɓen jomumen ni ngala ɗon ko ɗanniɓe donc noon neɗɗo foti ƴewtade comportement muɗum kadi so tawi wonde ka joom sukaɓe e tout ça aɗa foti hokkude ɓiɓe ma exemple par ce que neɗɗo wonno yiyata no jinnaɗo mum way ko hen tan wawata rewde ɗeɗo gurdameje il est temps ko change en gonkaji galleji ɗi ɗum noon bandiraɓe hande ko ɗo mbaynortoɗen ha gongol gadden goɗɗum amin mbiya on tan bandiraɓe yon jeeɓe vidéo ji ɗi mbaɗon partagé mbaɗon like wona minen ko onon Windere TV ha yesso ko lawol wulango jamma ko wulango jamma ina bone bawɗo ina bone kadi bawaɗo holyo